alhamdulillah en jetti joomi men en juule annabi men tedduɗo mo jami kise ngoni musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe laaroɓe yewtere suudu men on calminama on juurama on jettama on ñagama duwaw en denti enen kala eɗen denda oɗo henna beelemo mawɗo no feewi président suudu men SAS woni docteur Abdourahmani Ka mo mbiyeten en duwontomo nde jomiraɗo ɓeydantamo cellal e hattan nde tawno cellal makko ko cellal men hattan makko ko hattan men yo duuso ngo ɓooy eɗen tawi ɗo hande ɗo almadi e nder galle président suudu men SAS ngam rendude makko ɗo henna beelema mawɗo ɓiyi ko afo makko hafiz qur'anil karim janguɗo ha seedana e fannuji kala teni kadi bawɗo ɗemɗe kewɗe nehiɗo nehaɗo joom fayida woni biyeteɗo Khalidou Abdourahmani Ka ene naata hoɗorde en ji en teskima bandiraɓe kala ngari khalifaɓe diine khalifaɓe aada nonne kadi tambiɓe leydi ndi to banggue laamu kala teskama ngari ɗum noon wona hunde famdude no feewi nde tawno kanko président suudu men SAS woni docteur Abdourahmani Ka kanko liggori ɗum jungo makko moni kala omo heptini ɗum tene moni kala omo yiya ɗum moni kala omo laara ɗum baɗirowo saabu Allah dokkirowo saabu Allah mahi jumaji e jamaji nawi yimɓe makkatul mukarrama honni yimɓe safri won hen e kala kadi julde nde ari kala neɗɗo julɗo mo yi o heptini walla ni e hoore mum mo tini e mo tinani kala ene heɓa jawdi mum ha yetto ɗum on noon so tawi wuure leñol duwante duwanade on ko duwanade hoore mum ko ɗonne kadi duwontoɗen jetten jaren bani men debbo sohna Hajja Hawa Ka kono ne kadi dendudiɗe mum ɓe ganduɗa darde mabɓe ne fayidini kala ne jiiɗa gorko dari ene waɗa golle mantiniɗe ko debbo woni caggal debbo moƴƴo ene taga gorko moƴƴude gorko so moƴƴi debbo moƴƴani yahata debbo so moƴƴi gorko moƴƴani fewata kono kamɓe ɗiɗo kala koɓe moƴƴuɓe kamɓe kala koɓe moƴƴuɓe ɗum noon yo duusugo ɓooy yo hattano ɓooy bi jaahi annabi o sallallahu alayhi wa sallam e nder yewtere men hande ma on jihen gueɗe kewɗe ma on jihen ko hawni saabu kumal ngal hande ari ko Sénégal kala leñol e nder Sénégal kala neɗɗo mawɗo kala neɗɗo kadi mbawɗa teskade a yiɗum e ngal ɗo henna kumal sikki ala eɗen gondiɗo henna e musidɗo men caméraman ngana keptinɗo golle mum woni Abdoullahi An Jol Daka nanɗo henna Aboubacry Ba nanɗo henna woɗɓe kala nanɗo henna kono sikki ala yewtere men nde puɗɗorɗen ɗum koye musidɗo men Abou Djouba de mo ganduɗa yimɓe kala ene kumpiti sawtol mum e darde mum e yidde ɗum leñol ngol Abou Djouba de bisimilla maɗa min calminima min juurimama ɗum noon en jii hande ko jiiɗen ko ɗo dewgal ngal humoyena to woni West Foire ɗo jama o élimanuji ɗi en jii hande galle Cheikh Amadou Ndiaye en jii galle Cheikh Oumarul Foutiyou Tall en jii galle Koyle Alpha en jii Jembe en jii hono wiyeteno Dogandu ewa galleji muriteɓe ɓe galle Cheikh Oumarul Foutiyou galle Cheikh Oumarul Foutiyou galle Cheikh Aljuma Ba galle Alhaji Malick Sy fof ngari ɗum noon en jii autorité ji ɗi gila e Amadou Ba en Ali Nguy Ndiaye en ɓe ganduɗa hoorema Alhaji Mansour Faye en Aliou Sow ancien ministre e woɗɓe en mbawa limtide foof en kono tan ko ɓuuri hen welde ko en gandi oɗo Abdourahmani Ka mo gonduɗen mo garatene mum no ara e meɗen homboni kanko nde wonno neɗɗo foof fotat tan ko e ñalade muɗum en jii hande ko nooti ɗum ko ari ko enen ene gasa wonde nde garaten nde wona noon cikkirne ɗen kono ɓe tawɗen toon ɓe de e machallahu rabbi mi wiyanima haydara mi wiyanima mariage o tan dewgal humama en jii e sernaɓe meɗen en keeɓi kadi relation enen dañde annadirde e yimɓe mawɓe ɓe en gandani nde wonno ɓe mbi ko sa yiiɗi yiide waajo a yahat galle waajo sa tawani toon waajo tawma toon ɗum noon machallahu mbawɗen settade hande oɗo ñalawma ko Abdourahmani Ka ina hande nde ɗo ñalawde nde wonno ko baɗɗo ɗum e junggo mum Abdourahmani Ka ko koyngal muɗum walla junggo muɗum adi koyngal mum e nokkuji kewɗi kala nokku ɗum dari wonɗo junggo mum woni ɗon en kaali en kalti ummade jama fewde juma fewde woyndu
fewde forage fewde kaseji santé fewde école aji fewde nawde juwa julɓe makka jawɗi taske hitande pop gila Allah rokki ɗum fartanga wawde wadde ɗum ha joni moni waɗa ɗum dartinani emba walla miskineɓe eɓe gona miskineɓe foof emi moni walla sukaɓe mum e sehilaɓe sukaɓe makko foof walla e guiƴiraɓe sukaɓe makko foof on noon suko tawi woni ɓinguel mum heeɓi ñalade wana ni yiilima ɓiɗɗo moƴƴo kadi e nder leydi Sénégal ɓiɗɗo galle mawɗo e nder leydi Sénégal ñaagayima ɗum rokkama ɗum on korko debbo de min mbawi wiide wallahi ko moƴƴo ko ɓi moƴƴo kono Allah ne andi o naati galle moƴƴo ɓi moƴƴo ɗum noon ñaagoɗen Allah Ahmed Demba Yerol yo Allah waɗa hen moƴƴere mum ko suɓate e dewgal barkina ko Allah ɓuuri suɓade ɓuuri yidde e dewgal ko yo Allah waɗa ɗum hen ɗum noon Abdoulaye Sarr ko kalɗa ko haydara wattete hen teni kadi en jii toon premiére dame woni Mariame Faye Sall ari toon hewɓe woɗɓe taw kadi ko waɗɓe fayida gaari toon tene kala e men gardi ko sababude Abdourahmane ko hunde wande fayida ɓayda settima ko cettira Abdourahmane ko foof message mo ɓenninta e kala saaha faade leñol ngol hol message mo joguiɗa faade leñol ngol gam titorgal faade Abdourahmane machallah ko yidde wiide tan yen ɓurtinnade ɓuuren wadde solidarité ɓuuren jaggodirde neɗɗo fof ko dañi walla ko tini yo tintin bandum mbasen yawodirde e koye men kadi jiiɗen koye men jiiɗen ko jeyɗen eɗen mbawi wallitorade ko en jeeya saabu hande sen jooli avion en jeeya ɗum en mbawa ɗum fewnude en mbawa fewnude avion en mbawa fewnude auto kono noon ɗen ɗon gueɗe ko gueɗe kese ɗe ganduɗa ma Allah addani en yen kutoro ɗum kono wonta goppu ko jeyɗen ko saabu hande kala ko woni laddeji men guure men mamaji ɗo koɗanno ɗen laddeji men ɗe gaynanno ɗen enen jeeyi koye men sen gari ɗo e Dakar ina faaɗi kono laddeji men ne jaaji kala ko hade neɗɗo wattude hakkille mum ɗo yo wattu hakkille muɗum ɗo hettere ɗo natiri aduna ɗo ɗo jeeyaɗo ɗum noon hettere leydi ndin ɗon soko tawi a teddinino gas wonde ɗum ruttoto e ma teddinma nde wonno kala ko mbawɗen dañde yiito ko hoorema ganda hoɗo ummiɗa ganda hoɗo koɗɗa gadda hoɗo poɗɗa nden mbasata faytude ɗo konnoɗa ɗum noon soko woni Allah walli en jii ko wayni addane ɗum eɗen gandi oɗo Abdourahmane ka adi fewnude fof ko beeli helɗo jeeyaɗo waɗi toon nayyi waɗi toon baali waɗi toon gueloɗi waɗi toon fof waɗi toon guese soko tawi woni wadde soko tawi tew fof nangdino e heeñere jambore nolantaki wadde soko wayno pulago o fof ɗanniyankoɓe e joman ngaluji en alɗuɓe hande so banggue diplôme aji men walla alɗuɓe banggue ceernago aussi waɗi ko catégorie ji waɗi ganduɗa hoorema ɓe galɗi hen e dokke Allah ɗo Allah rokki ɗumen ɗe ɗum ɗon fof yen mbaɗa feere kutorɗen aussi ko jeyɗen ko mbawen ɗum wadde valorisé ɗum ɓeydo mawnude e ɓeydade tinnade e ganden kadi saaha o hande ɗo woni ɗo en ceerte politique tan normal en ceerti hen kaari wi fof eɗen mbawi wonde eɗen fof nden yummogoto baba o watana oyo ɗum joni iwi wonti politique leñam leñaago selli tawde wonti politique leñam leñaago noon mbawɗen hewde doole ko ma piɓidiren goɗa neɗɗo goto mbaɗen solidarité saabu aduna o fof ko ɗum yarata tawi woni en mbaɗani ɗum en beltodima soko yettoyima enen ɓe ganduɗa hoorema en peccama pecce sappo te leñol ngol ɓurtirani noon eywo ɓe jaade ɗum ɓe jaade ɓe jaade ɗum eywo so laamu yonti walla wota yonti yimɓe ɓe ganduɗa hoorema kayne mbaɗi solidarité gottanama yiiɗi ko enen taw en gottanani mo jiɗɗen o walla ɓeɗo feccere wota ko heddinde wasa wotal ɗum noon yen gon neɗɗo goto piɓodiri en saabu anduno en gaddani meɗen ko kamɓe e natoɓe politique en gona politicien ken nalankoɓe o ko ceerno an hande ka jaydiyanke jendiyanke mais kamɓe kaali ko kamɓe gaddani men ɗum ha jiiɗen e guite men wona enen poursuyo won ko kamɓe gaddi ɗum tan koɓe gaddi ɗum noon te wona ko waklito ruttito caggal enen mbaɗen avancé koɓe gaddi ko mbawen en yaara yeeso mbawen gaɗede Allah jarama on jarama Abou Djouba a jarama e caggal de calminɗen yeeɓiyankoɓe oɗo télé Walfadjri o e oɗo émission mo ganduɗa hen woni émission Sar Abdoulaye Sarr e Sar Abdoulaye Sarr mi salminima ha no feewi kadi eɗen gandi hande ko ɗum ñalande mawde
e ngol ɗo leñol kono kadi ko ɗum ñalande mawde oɗo saaha mo ganduɗa eɗen goni wonduɓe e docteur Abdourahmane Ka e mataw docteur Abdourahmane Ka kam hande Sar Abdoulaye Sar ko waɗi ko e nder leydi he walla no worini e nder leydi he bandiraɓe fof jii ɗum ɓe tigui hen guete mumen hande en jiiɗo ñalade hulɓinide e holko keewi docteur Abdourahmane Ka okkiratno okkoteno ɓiymum afa okkete debbo e en jii hande oɗo jotaay mo jiiɗen hande e nder oɗo sahal mataw ko Sénégal fof rendi ɗon e en gandi kay neɗɗo foti tan ko jogade jikku moƴƴo e neɗɗo foti tan ko jogade nafoore e leñol muɗum si wawi woni leñol noon ko ɓe jeydeɗaɓe e leydi eɓe kudduɗaɓe e kala ɗemgal ngal ɓe layata e hande en dañi weltare mawde e wondude e docteur Abdourahmane Ka jahen naaten e galle mo ganduɗa kanko woni premier dame woni joom suudu mawɗo leydi ndi o ɓi makko okke toon debbo e tawen ɗon kala mo ganduɗa ka kilifa e nder leydi he kala mo ganduɗa ka neɗɗo moƴƴo nder leydi he en tawi ɗum ɗon en gari kadi kamɓe fof ɓe ndendi ɓe ƴetti kongi ɓe kaali moƴƴore mo ganduɗa kanko woni docteur Abdourahmane Ka e wadde noon ko mbiyeten tan ko leñol ngol gonɗen ngol hande kala leñol dañde ngol wona docteur Abdourahmane Ka ɓe jaggat ɗum ɓe mawninat ɗum ɓe beltorat ɗum ɓe parnatat ɗum e eɗen jetta Allah noon eɗen gandi Sénégal naɓe heɓe jiiɗi docteur Abdourahmane Ka kono kadi hande en ɓuuri dañde weltare mawde vraiment nde ganduɗa nde en dañdide e docteur Abdourahmane Ka e ala ko ɓuuri wadde fayida to yimɓe ummiɗen to garen hande joɗɗen ɗo nder Dakar joɗɗen e nder Almadi e gonden e aynaɓe fulɓe gonden e nalankoɓe fulɓe e gonden e galleji seeremɓe ɗi foof kono jalten kawren e galleji diine goɗɗi ɗi ɗi ganduɗa kamɓe goni leƴƴi ɗi ɗi gonduɗen ɗi foof taw eɓe en beltini eɓe en jaɓɓi eɓe jaaɓi kadi mo ganduɗa o kammo ko woni o mo gonduɗen e wadde noon eɗen hen beltano docteur Abdourahmane Ka no fewi en gandi kay wonko o ligganiɓe ɓe fulɓe e nder ndiɗo leydi ndi gonɗen e ɗum ɗon noon wona kalis o wona gaga jawdi ndi mais jikku o e neɗɗo mo ganduɗa sika waɗi ɗum ko boni walla sa haali ko boni o wima subhanallah sa haali ko moƴƴi o wi alhamdulillah ɗi ko giɗi tan Abdourahmane Ka jogui donc eɗen jetta Allah eɗen ɗum jetta no fewi kadi eɗen ɗum ñagono vraiment judde balɗe par ce que eɗen gandi juut mbalu muɗum ko nafoore mawde e nder goɗɗo leñol ngol gonɗen Abdoulaye Sar a jarama Ahmed Souadou ɓe mbiya Ahmed Demba Yerori mbaɗa nder inde ɗe welma no fewi no fewi ha wona seeɗa taw kadi ganduɗa ko gendiyanke ceernajo dariɗo darde mum fayodinde e leñol ngol kono kadi mo darde mum tabiti e suudu men SAS woni has SA mo docteur Abdourahmane Ka addani men ko ganduɗa ɗum ɗo henna so tawi en batti hen haqqillaji men ko nafoore nde ganduɗa nde ala ɗo haaɗi ko wi koko noon ko wayno Abdourahmane Ka duwante nde tawno ɓeɗo henna so tawi balɗe ɗe juuti tan enen kala en tinat ɗum gam hande rendude en ɗo henna enen kala wonande rokkede ɓi ko gorko cuddiɗo taw kadi ganduɗa no wiiri ni Sénégal kala ari toon Ahmed Souadou a yi toon premier dame ari ministére uji gaari député ji gaari khalifaɓe diine khalifaɓe aada ceerno Madani Tall ɗum holno waɗe maɗa gam yiide ɗo Sénégal fawru ɗo hen ɗum ko fulɓe ɗum ko jolfuɓe ɗum ko seera kala hanko miijiɗa e Sénégal nan ɗon holo ɗum waɗma eyyi Sar Abdoulaye Sar ko ɗum yettere Allah mawde kadi ko ɗum darsu mawɗo mo ganduɗa yimɓe foof eɓe poti janggude hen comme no mbiɗen nane ni neɗɗo foti tan ko tinde neɗɗo foti ko rende image muɗum o reena empreinte muɗum o reena konngol muɗum kadi o fonko ɓiɗɗo adama par ce que neɗɗo koko foori ɗum ɗo Abdourahmane ko dañi koɗo hannde fof hokki ɗum tan ko neydi mum e moƴƴere muɗum e kadi e tindi yimɓe e ayi oɗo galle mo gonɗen hannde hay garde corps ala goto damal he hay goto haɗetaki nadde biri Abdourahmane Ka heure foof mo jiɗɗa nadde nata ɗon Abdourahmane Ka si taski dawi jiita ko yimɓe ne gara ne mbeeɗe jawɗi sika yeehi galle mum beeli hele tawta ko ala o jas garɗo fof yettoto e muɗum sika kala ɗo tawɗa bandum tawta kam omo waɗi hakkille muɗum Abdourahmane Ka hay sa ɗum wayri duuɓi sappo sa ari o totatmo junggo o rewa inde maɗa e wadde noon ɗum ɗo ɗum jombani ɗum kono noon vraiment ko ɗum ñalande nde ganduɗa ko ñalande wadde fayida no feewi ñalande nde ganduɗa nde yejjitaki kadi noon nde ɓuuri jahnu ni ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe kamɓe goni ministére uji garɗi hande ɓe jiiɗo gueece ɗe ganduɗa ɗe vraiment gueece kewɗe baɗɗe fayide ɗe gandirani galleji seeremɓe mawɓe nalankoɓe mawɓe gendiyankoɓe mawɓe ɓe gari taw goto foof ina ari ɓerde muɗum ene weeli kadi omo yekkiti konngol omo haala sa haali ganda kongi ɗi jaltaɗe ɓerde muɗum ko ɗum kongi tiɗɗe muɗum kadi kongi celli ɗum foof kadi rendi woni jettoru e rendi woni jettoru e jettoru mo ganduɗa goto foof sika haali omo haala carrément ko yiyato ko ganduɗa ko o waddi ɗum e Abdourahmane Ka taw wona cimtol
wona nanal parce que non en waɗi heewi kalta ɗo kala ɗum annabaɓe walla kala ɗum waɗiyaɓe ɗum wona cimtol kono ɗum ɗo koko yiya koko wurda kadi ɗum wonaka hecci en koko heccani koko gonduɗen jamma e ñalawma jumaji ɗi julten eɗen gandi ko Abdourahmane Ka mahi e galleji ɗi mahi okki yimɓe eɗen gandi auto ji ɗi soodi weeɗi yimɓe eɗen gandi vraiment en gona naalankoɓe muɗum kono noon kadi woma shahidna illa bima alimna kalaten koko jiiɗen kalaten koko guurɗen e kadi noon ko mawniraɗo mo ganduɗa vraiment mawniraɗo tedduɗo e parnorteɗo wadde noon Sar Abdoulaye Sarr ko ɗum ñalade mawde nde ñagono ɗum vraiment ko yo Allah junnu balɗe ɗe o moƴƴino gurdam ɗam amin ya ɗum woni ra'ayal ayni koko jiiruɗen guite men woni ko kalɗa hen ko kalɗa koni selli en jii président suudu men SAS a haali wonande mahi jumaji nawi yimɓe Makkatul Mukarrama mahi galleji rokkiri jawɗi taske ko ɗum fof noon ɓuri hen yodde ko tinde neɗɗo o sa ari taw o tinma won dokkomo taw tinanima kono kanko o weedata kadi o tinma kono en jii ɗiɗo duuɓi kala omo dari ko dari koko combat mawɗo wona tokoso saabu ɗum ɗo hen wiiɗen ummina ndema e awa e gaynaka te en jii laamuji men gila tan keeɓi indépendant hande ne cippiri hen en donkitene o ummini ɗum te kanko goto dogdata hen oɗo sa hol erango faade e yimɓeɓe en tant que actionnaire en tant que kadi coordinateur e nder société suudu men SAS eyyi Sar Abdoulaye Sarr a jarama kadi no feewi question vraiment mbo jiɗnomi jooɗade télé mi haala hen e suudu men SAS saabu min mbeɗa jeeya neɗɗo jaaɗa nokkuji kewɗi wi yimɓe gaare coode action ngaji e oɗo société mbo Abdourahmane Ka darnata wadde noon hande so tawi yeehi hande ha ɓooyi juuti ha yettima ɗo e ɗum ɗo ça fait l'occasion mi jooɗoɗo hande yeeso télé mi andina yimɓeɓe docteur Abdourahmane Ka kala ittunoɗo mbuuɗu mum waɗi e nder suudu men SAS kalis o mboɗi tigui place goto ina anda hono foti ina anda hoɗo mbo woni en jeehi ha en mbaɗi coopératif aji ɗi ganduɗa ɗi kala département mbo rendini mbo waɗi coopératif min omo jooɗiɗo komi gardiɗo coopératif suudu men SAS département Louga ko min woni président o nombre yimɓeɓe wonɓe hen foof goto foof inde makko nani hen kalis makko nani ɗon kadi eɗen gandi ɗo e le 27 garowo mois d'août eɗen jogui assemblée générale mo ganduɗa kala président e kala secrétaire général e trésorier e goto e membre coopératif o eɓe mbaɗa assemblée générale mo ganduɗa o maɓe jooɗo ɓe kolla yimɓeɓe koɓe mbatno ko action ngaji aɗumi ɗo kadi golle puɗɗe directeur général nommé comme ça suudu men SAS wawa dara e ndema daro awa daro e gaynaka daro e fijiram golle e ɗum ɗo docteur Abdourahmane Ka omo liggi hen golle labɗe ɗe ganduɗa ɗe sikko ɗe jalti e le 27 août mbo paɗen o kala sénégal naje bannoɗo hen mbuuɗu mum walla nanatnoɗo ɗum amma dañ hen ɓerde ɓuɓde ɗum ɗon koko ganduɗa ko eɗen jinno jooɗade télé gandinen yimɓeɓe gandinen actionnaire ji suudu men SAS kala bannoɗo hen mbuuɗu mbaɗɗa mbuuɗu makko ɗo laaɓi mbuuɗu ma nani fawi kadi le 27 août kala ɗo mbawɗa won amma heɓ information labɗo mo ganduɗa o kolleɗa holko woni gadiel wonɗo liggade guila nde no fewde hande donc Sar Abdoulaye Sarr ɗum ɗon eɗen ñaago Allah tan yo Allah hokku en tawede le 27 ari ha mbawen wadde on ɗon assemblée générale ganda ma en ƴettu ko ndendinɗoɗen ko foof tegen ɗum e tabale docteur Abdourahmane Ka 1 milliard mo wino o waɗi hen o tega ɗum comme ça coopérative foof somo joguima programme e kalis mamma somo joguima projet on ɗon 1 milliard embo pari pour waddema financé liggoɗa par ce que eɗen gandi Sénégal no windori ni wonɗo ndema marsata tawa awa marsata ɗon wonɗo awa marsata tawa gaynaka marsata ɗon donc coopérative foof mbo waɗi décentralisé mbo tottite kombo jeyno comme ça mbo ƴeewi holko marsata e zone o mbo ɓe goni ɓe mbawa wadde ɗum ɗon hedde to noon suudu men SAS mo ganduɗa kam woni direction générale o maɓe mbaɗ usinaji pour darade ripas maɓe mbaɗ ferme aji pour darade wadde gaynaka moderne kono kadi maɓe mballu gaynaka sawa ngo e jaɓɓal gongal ngal ganduɗa jiida jaɓɓal ngal joguinɗen ɗo pour ko gaynaka wawa yarude yeeso ene gasa Ahmed Souadou ko kalɗo hen e nder société suudu men SAS yimɓeɓe kala paami ɗum nde tawno min gandi ko ɗum ɗo min panno e maɗa laaɓi ceer caggal ɓen haalannoɓe walla ɓen sabbinoɓe ha hande no gase jiiɗi nduɗo hen lewru so jomiraɗo haaji ma on keeɓe en kadi ko ɓuuri ɗum laabde caggal nde gadduɗa seedan fagal ma faade docteur Abdourahmane Ka e caggal kadi nde laɓɓitanɗa men suudu men SAS hol message mo jiɗɗa ɓennide faade wonɓe société suudu men SAS eyyi message mo pewnoten e suudu men SAS tan ko ɗum programme mo ganduɗa o mbo wirtima tan affaire développement aɗa andi développement wona tan ndema ko e aynaka gaynaka ko e awa kono noon yimɓeɓe yoɓe ɓuur angandirde ɓe ɓuura hebdude ɓe jiida yumma ɓe jiida baaba kadi en mahen koye meɗen e mahagol ngol ganduɗa ma en jogo juɓɓudi ndi ganduɗa ndi kala ko jiɗɗen waɗ ma en ɗum mbawa wadde eɗen gandi hande eɗen gandi hande gaynaka si tawi ko woni ko gaynaka ɓiɗɗo gaynaka e nder leydi Sénégal
hande kala ko ɓe jiiɗi wadde eɓe ɗum mbawi wadde so tawi nanodiral ngal woodi kumpu ittima hakkude maɓɓe te eɗen gandi suudu men SAS dari tan ko yimɓe yoɓe gannodir yoɓe jiid ɓe yumma ɓe jiida baba ɓe mbeɗodir juuɗe pour ɓe mbawa nafodirde saabu eɗen gandi hande en tolnima jamanu mo ganduɗa il faut que doole ndendine ko yimɓe ndenda pour mbawa dañde doole so yimɓe so ceeri ɗum ɗon ene heewi ko wawi bonnude e gurdam yimɓe kono noon so tawi yimɓeɓe ndendi kamɓe foof ɓe jiidi yumma ɓe jiidi baba kala ko wawi kewrude gaynaka ma aynaɓe mbawa darade ɓe kaaɓo ɗum ɗon tawa kadi hay goto mabɓe tampata e donc noon e leñol ngol eɗen noddogol e nder suudu men SAS e kono noon e noddaga ngo wona wel suudu men SAS dogoɗo duuɓi ɗiɗi so en jeehi ɗo duuɓi ɗiɗi nattata wante wonde noddaga mais que leñol ngol arata ngol natnata koye mumen par ce que noon enen jiiɗen hen koko laaɓi godduɗen hen ka neɗɗo labɗo kadi eɗen gandi en kulani joɗade télé kalen ɗum kadi wiide woɗɗi wonta koɗi gartiyoji ma en jotto e jeeɓen taw suudu men SAS liggima ɗo ko ganduɗa ko ɗum wonata ko nafoore leñol ngol wona nafoore gaynaka amin ya rabbal alamin ɗum ko hunde mawde no feewi caggal suudu men SAS holtan message ma caggal ko jiiɗa hande ɗo hen e nder galle Abdourahmani Ka ha yetti oɗo hen juma hande mo Nord Foire walla West Foire e hoore mum ɗon jaaɗen hande tawtorede ngal ɗo kumal a tawi ɗon leƴƴi kewɗi cirtude hol message mo ɓenninta faade leñol ngol hande ko jiiɗa ko eyyi Sar Abdoulaye Sarr leñol ngol ɓennina men message tan ko yimɓe yoɓe ɓuur neede sukaɓeɓe yoɓe nee sukaɓeɓe ɓe gacca kala ko ganduɗa koko bonnata neɗɗo guila go memde ka jeeya ha yarde ko ganduɗa ko koko waklata hakkille neɗɗo e ko ganduɗa ko foof koko usta neɗɗo saabu aɗa andi Sar Abdoulaye Sarr kala mbo neɗɗo ñagato Allah tan kala ɓinguel ngel dañɗa jangga yo ngel wuur ya ngel nenede moƴƴiri jangga ngel jogoye ma ko neɗɗo piɓɗomo o jogoyade jangga noon sa yi mum ene jogui jaɓɓal goɗgal ngal ganduɗa ngal wona e jaɓɓal nafat ngal ɗum ɗon eɗen hen jogo kulol ha no feewi wadde yimɓe yooɓe ɓuur jiiti yumma ɓe jiida baaba ɓe ne e ɓesguji ɗi ɓe ne ɗumen e développement ɓe ne ɗumen kadi e waade faggade ko ganduɗa ko jangga heɗum wawata wurnudema tawa a yaltoyani leydi ndi haɗa yaa e nokkuji goɗɗi kadi noon yimɓe yooɓe ndendu yoɓe ndendu en jii ko rewi koɗo ñandede yawti e sumgoji ɗiɗo e en gandi hande kay yimɓeɓe yoɓe ndendu kono noon ɓe ganduɗa ɓe kamɓe goni kadi responsable uji ɗi tottaɓe ɓe politique eɓe gardi yimɓe kadi yoɓe jurmi ɓesgo yoɓe jirga ɓesgo kadi yoɓe koot e nder bandu men ɓe kalda e basuji mumen ɓe ƴeewa probléme aji gonɗi toon ɓe mbawa réglé ɗi saabu noon siko yimɓe kadi tawi ene cuɓama kadi annene woto woppu ɗumen ha ɓe daña probléme ƴeew ɗumen guila ɓe dañani probléme gara kalda mumen ko mbawɗa ko hen mbaɗa ka wawa ko hen taw ndenda mumen mettede kono noon suɓateɓe si tawi hen neɗɗo siko suɓama tan kadi majjirata yimɓe ha sumgo yonta kadi arta ɗum ɗon ɗum sakata leñol ngol jiɗɗen ko leñol ngol yogol jiiti yumma ɓe jiida baba fuɗɗora less ha dow goto hen foof tina goɗɗo goto hen foof anda goɗɗo goto hen foof kadi weeɗa junggo goɗɗo goto hen foof kadi ko anniyi ko hoore mo anniyi ɗum bandum e ko ɗum ɗo woni ko ganduɗa ko ɗum nelaɗo jangguin en la yuminu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi e goto foof ko yiɗani ko hoorem yo yiɗan ɗum bandum ɗum takata en dañi limanagal donc Sar Abdoulaye Sarr e en beltima hano feewi ñalawma hande o ko ñalawma mo ganduɗa o ñalawma teskinɗo ñalawma ɓooyowo simtede ñalawma keddotoɗo e ɓiɓɓe ɓesgu dunde Afrique tengti ɓiɓɓe leydi Sénégal naaɓe so tawi en gari en kawri hen e ceerno men guiɗo men sehil men mo ganduɗa o ko goto e wattuɓe koye mumen daaba pawi hen leñol ngol ina ottude hen jiidani e jajaɓe sosoɓe lido e dendem e camaraɓe an ɓe wattuɓe leñol ngol dow ka en goni dow ina caya koyɗe kono Sar Abdoulaye Sarr ko belamma ɗum tan ko ɗum belamma so en dawi tan ha en jiimo hayso en kaldade makko en golden en beltima saabu eɗen gandi wonto heedi e ɗo en mbawa hedde won ko heedani en enen ɗen mbawa hedandemo saabu o heedani ko leñol ngol foof wurde hen e maaɓe hen ɗum noon wadde on message wiide Abdoulaye Sarr andu ganda walla majja rendo ngo foof ina heptinma ina heptin ko mbatta ko te rendo ngo e leñol foof ina duwanama ko yewti ko heɗum oɗo ñalawma mo kawruɗen hande ko ñalawma mo ganduɗa o ñalawma mo mbawɗen wiide ko ñalawma mo ñaaga belɗo dañde ñande foof kono mbo weeɓani dañde ñande foof ñalawma baɗo ni ko ñalawma belɗo dañde ñande foof kono mbo weeɓani dañde ñande foof waɗi noon kala ko waɗi ina waɗi ko ha ko tagui waɗi ko waɗi so tawi wiyama Abdourahmani Ka wona inde nde wona yettode nde wona jibinande nde wona korkiki non ko gonka makko e dow ndiɗo leydi Allah arziguini Abdourahmani Ka wonde neɗɗo mo ganduɗa o ko neɗɗo rendogo neɗɗo yimɓeɓe Allah okkimo pinal okkimo neɗɗagal okkimo jamaragal okkimo ngaalu okkimo kadi ne moƴƴere okkimo nunɗal okkimo kadi ne wawde dañde yimɓe e Allah
okkimo no amo fandinira yimɓe ɓe ɗum tagi oɗo ñalawma o notima inde makko woni kadi ne ko Allah walli en ko dewgal ngal ganduɗa ngal so wiyama ko ɓi Abdourahmane Ka rasata ɓi Adama Faye mo ganduɗa ko kañum e premiére dame yiɗi yumma e baba elle eɗen mbawi wiide ko ɓuuri ko towde e leydi ndi ko heɗɗon way kono Ablaye Sarr en mbiyata ko so tawi yaara fiɗi e hoore ɗen koyte toke ɗe kayiti jangde ko janggo tellade ɗum noon oɗo ñalawma ko ñalawma mo ganduɗa o ko soomi ko e makko mbeɗa andi koko ilel yaade jaaƴen Amadou Dikal en mbiyata ko tan weeɓata ma weeɓ darde kono weeɓata simtude weeɓata teskade saabu goto foof yiyata tan ko hakkille mum Abdoulaye Sarr a jarama ceerno Abou golle ma jooɗi peewi ceerno Abou Yero Penda Thiam kala keɗiɗo sawtuwol maɗa sikki ala haqqille mum ruttoto koye Tijani an mbaɗowo golle mantiniɗe to Africa Pular mbaɗowo golle mantiniɗe yoga situji kewɗi mo ganduɗa dande mum humpani moni kala taw kadi sekata koye nokkuji ɗi ganduɗa ɗo haqqille wawi miijade hunde ha waɗana men gartam ɗum noon min mbima bisimilla maɗa e nder koye meɗen tigui rigui eɗen kala ko en neɗɗo goto hande eɗen tawe ɗo hennayi galle président suudu men SAS woni docteur Abdourahmane Ka Gadjel Ka a mimi ɗo henna seeɗa woni hande ko rendinɗo hen enen kala ko dewgal ɓi ko afo rokkede cuddiɗo ten on cuddiɗo kadi yalti koye galle mawɗo leydi o oɗo saaha mo gonɗen tene nane e nder haala maɗa min nani aɗa wiya wonande so tawi wiya moni kala yo hoɗɗo iwno holɗo ruttoto mbiɗen mawɓe fulɓe mbi so tawi woni hunde fof wiyama yo hoɗɗo jeeyano kuɓeje e bullugaji kotata koye dowrumaji tagi mbiɗi gonɗingol ɗon konngol mbimi ɓiɗɗo gorko o jibini ɗum ko Abdourahmane Ka Gadjel Ka ɓiɗɗo debbo o jibini ɗum ko Adama Faye yimɓeɓe gandirta Adama Faye ko bandum gorko Mariame Faye Sall wadde ɗo ko koyngal seriragal arata kono woto ɓe jejjiti mbimi ɗon kadi ne ko pullo hawrite pullo saabu oɗon Mariame Faye Sall jignaɗo makko debbo wiyete ko Dieynaba Guelel yettete ko Diallo iwi koye galle Camal Samba Ngumo to Ndar koye guettu Ndar o ko guettu taniɓe wonno manam ko jofnanayi taniɓe wonno wadde ɗum koɓe fulɓe labtuɓe oɗon banggue wadde hande wona seriraɓe naati e fulɓe wona fulɓe naati e gongal no ko fulɓe tan nattidire fulɓe Allah walli kadi ne tawi konde ɓe beeli nadde nde tawi kadi ne konde neɗɗo foof foti yiɗi nadde mabɓe nde saabu dalilu Allah okkiɓe tawi wona laamu ngu tan mais ko e nder laamu Allah okkiɓe hen teddugal ngal majjata mayata yolata ko nde tawno ɓinenam mawnam sehlam Amadou Dikal Ba o wi e wonde leñol ɓamtorto tan ko warñede walla ƴiƴam o wi leñol ɓamtota ko so tawi wona ɓiɓɓe gendi muɗum gawe golli warñede ƴiƴam o wi ko Boubou Ardo Bala haali ɗum ɗon noon wadde firti ko kamɓe koɓe haɓiɓe ha alay saggo ɓoygol aduna yejjitta ɗo histoire uji ma tesko golle manti ndeɓe keeɓi nde leydi ndi ɓe gollima ɗo yete golle ɗe ganduɗa ɗe ɓe gaddi ɗo ko alano ɗo ɓe moƴƴitini ko bonno ɗo yete ko tawno ko ɗo ko fewno ko ɓe tabitini ɗum kadi ɓe jaccili guesa ba ɓen so tawi wiyama hande ɓiɗɗo pullo naati e nder mabɓe ko ɗum faaro te kadi ko pullo arte pullo hawri kadi ne Abdourahmane Ka mo ganduɗa o hande ko waɗata koto banggue développement gouvernement wawa ɗum anti gouvernement wawa ɗum ma wiide on gouvernement tawi ka président kala gonɗo président de la république sa hawre ancien président tan anduma wonto ancien président kala gonɗo ministre sa hawre ancien ministre ma anduma wonto ancien ministre kono ko Gadjel Ka ko wontata ancien saabu kanko ko moƴƴere e ngaalu ngo ganduɗa ngu tabarakallah ma ngol makko ɓuurmo judde balɗe moƴƴere nde waɗima ɓuurmo judde balɗe biyeteɗo waɗi ko ɓuuri temedere juma walli ko ɓuuri temedere miskino Allah hajjumi ɓuuri temedere neɗɗo te kadi ne ngaalu o a fewji wadde feere ha ɓiɓɓe leydi foof goto foof andi holno ngaalu dañorto par ce que ɓe meeɗani nadde banque tan ittude hen mbuuɗu mbaɗan feere ha gonti banquier en ɗum kanko ko makko ko ɓuuratamo judde balɗe ɓuuri gouvernement judde balɗe par ce que o findini yimɓeɓe o feeri lawol ngol ganduɗa ngol ɓuurmo judde balɗe kanko Abdourahmane Ka yo Allah fandinamo ɗum wadde ɗin galleji ɗi soɗi natnatodiri wadde hande ko jiiɗa ko yete mbimi huccodirɓe ɗo hande Allah na andi won sikkateɓe ɓeɗo hay ɓuuɓi jamma rendintaɓe teɓe ndendi hande e mbara goto e galle goto ministére uji député ji e DG ji aynaɓe e jaydiyankoɓe homme de affaire uji e woɗɓe simple taw hen goto foof e galleji sernaɓe hande galleji sernaɓe ganduɗa hen goto tan ina yonanno kanji foof ɗi kawri ɗon hande te kawrugol majji kala nde he gammu walla ziyara waɗi wiyete ko ɓiɗɗo hen galle ari so heewi walla almudum ari kono kamɓe foof ɓe hilfaɓe kawra kuccodir daña koye oɗo ñalawma wadde beele waɗi barke ɗum kam eɗen ɗeminiɗo jomiraɓe subhanahu wa taala barke o ma daña hen heddi ko noon mbeɗa andi ko uddirtumi ko Samba Diom Baka jaɓano paɗamana kis dama laaɓa dole kaji ñaƴiraɗo ande barade Anna Sara ene jeesañ mumen sen kalintini haalde en kalani mo en gofani Allah kono en gofi fadde woni Alaji Tidiane an Ablaye Sara
woy golle moƴƴe majjata golle moƴƴe mayata Allah fanditade golle peta jomum Abdourahmane ka woto golle makko moƴƴe ɗe majjuto Allah ɓeɗo Adama Faye en koɓe mbaɗi ko ha ko waɗi ko waɗi ɓe jaɓani en ɗum ɗo kadi ne kamɓe ne ɓe lesɗi kini e nder renndo ngo ha ɗum ɗo waɗi woto golle ɗe majjuɗo Allah kono Abdoulaye Sarr en Amadou Dikal en joldaka en jaydiyankoɓe dariɓe ɓe ganduɗa ɓe kala to banggue moƴƴere gendidi aɓe eto hollude aduna o kala ko boni aɓe eto fewnitinde kala ɗoɓe jii Allah ɓe eto ubbude gam etade yadude e jamanu yo Allah yoɓɓon golle moƴƴe amin ya rabbal alamin a jarama Abou Yero Penda Thiam golle ma jooɗi peewi min beltanimama no fewi no fewi ha waɗa seeɗa ɗo ala fof ko wattere na e dara goɗɗum komi gota famille he gadel ko yaaɓe amin jiiɗi yumma ba ko mawno e min dañi han weltare ne gandanɗa hoore ma ko Allah tan andi nonde foti mi waɗi 17 pays ko gadel waɗi gadel hen heewi ko gollani amen minen famille o ko Allah tan wawi ɗum yo saabu kala ɗo min peeri rewɗo rewi siko min gari min dañata ɗon ɓuuri koko dañno ko ɗum Allah moƴƴere mum minen famille o ñallata guel suba ha nangi moto noddaji goto amen téléphone haalde mum hena wayno hande komin dañi ko ɗo koko hani gadel dañde ko wayni minen wadde ñalade ɓiɓɓe jolofnaɓe kadi gara hena wayno kadi an Ablaye permami nan kam tan ko suudu men SAS saabu wonno famille wawata haalde nder he mbay welani kadi minen hande miɗen dañi weltare holko woni weltare nde min gonde gadel hombo woni mawni amen min gurde mum ha waɗi hande premiére mariage cukalel mum wadde min dañi komin coynino miɗen ñaago Allah kadi yo Allah junnu balɗe mum miɗen ñaago kadi yo Allah woppu ɗum famille minen famille o nene min poti a memata neɗɗo amen wadde ko gadel waɗani amen ko Allah tan wawi ɗum yo de miɗen jii e gadel jikku minen yo jangano fof potemo e gadel ko neɗɗo famille fof saabu kala mo ari hande o galle o mo garɗe nan kumɗen ngal dewgal ɓerde ma ɓooɓ de o itti gueɗe ɗe fof waɗe jooɗi amen neɗɗo hoɗon jiida yumma minen mum dana jiidi yumma baba saabu neɗɗo mo yayima yayi mum jiidi yumma baba ko ɗon bandiragal hay minen famille o kala ko wawi wat créé nder amen kam noddata amen ñootodira amen wadde de hena heewi ko neɗɗo amen waɗata ko gadel taki ɗum wadde saabu kala ko jofata songue kono gadel min ñagato tan yo Allah junnan amen ɗum junnan enen ɗum ɗo enen ɓiɓɓe Sénégal nat surtout ma particulier ɓiɓɓe Jolof saabu ɓe arɓe ɗon hande ko hakkude ɓi nene mum tan ɓi baba mum wonko mawɗo goto meeɗimi wi o wi kala ɗo kosgal ari ko ɓerde idi ɗo miñum gadel hombo ɗon wadde haɗa andi baɗanɗoma ni waɗanima ko heewi neɗɗo amen fof mo jiiɗa han nder famille he homo daasa oto walla homo daasa galle ko Allah fitta han gadel waɗi homo daasa nayyi ko Allah fitta han gadel waɗi de gadel hombo weeli jiit ko neɗɗo belɗo jiit saabu woni ko mbo weeli jiit arde banda homo tedda hen koko weeli Allah waɗi kadi waddi ɗum wana moon en waddi ɗum ɓiɓɓe Jolofnaɓe kadi miɗen hen jetta wana délécat gorko moƴƴo mo wana saabu guila ñande min ciftodi minen mum gondi o feera yawru gadel hay ñalama goto ko gorko moƴƴo mo wana mum weeɓani wana Hammet Souadou en wana Demba Naar en wana Amadou Dikal en ɓe fof ko famille de wana moon en nene kadi koko beele nder famille saabu kala mo hetti on hay tawi wonko wonno ɓerde mum ɗum yalta nden noon heɗen ñaago ko waɗa ko hande yo Allah waɗa hen barke heccanki min jooɗot jamma ha président Macky Sall noddi wiɗum ande ka okkaɗo ɓi Adama cohlel man okka ɓi Adama Faye est ce que yo Allah kadi ko muyɗen ko hen yo Allah yettin ɗum amin ya rabbi yo Allah yettin ɗum heɗen ñaago kadi kala bawɗen jaggu yo Allah junno balɗe heɗen ñaago kadi enen fottitɓe ɗon yo Allah okku en tawet ɗon gentel pottiten ɗo kadi mbaɗen wanani amin ya rabbi ɗum tan a jarama Abdoulaye yo Allah nawtu ono dow jam ndendenema ko beelemo mo dañi o kanko e ɓiyiko nde tawno ɓiyiko rokkama cuddiɗo e lawol Allah subhanahu wa taala ko on beele mo joguiɗen jodiɗen ɗo hen e mawɗo men Amadou Dikal Ba sen mbi Amadou Dikal Ba noon ene jiiya e saktuɓe daaɗi mumen adiɓe nanede to banggue suudu men SAS ɗum ne kadi ko hunde labtude to RTS so tawi kadi en mbi Amadou Dikal Ba eɗen gandi ko neɗɗo ɓurɗo humpitade Abdourahmani Ka so en mbi Amadou Dikal Ba eɗen gandi ko neɗɗo kadi naaɗo e nder leydi ndi yaade woni délégation timmuɗo gam hirjinde yimɓeɓe e fammindeɓe ko gajjel addi ko woni société suudu men SAS kono Amadou Dikal Ba min calminima min juurimama eyyi Sar Abdoulaye Sar Allah jarama mbeɗa salminma mbeɗa jarnuma mbeɗa jara le grand technicien
nden jaaɗo ɗo baɗiraɗo moƴƴo tedduɗo sinno kono sagam noon mi edo toon Abou Yero Penda Thiam haal haalɓe caggal ɗum fof ene hitti weeɓani kono men eta ɗum ɗo ko ñalawma belɗo ɗum ɗo ko ñalawma jooɗo ɗum ɗo ko ñalawma timmuɗo ɗum ɗo ko ñalawma aliyankagal ko ɗum ñalawma mo ganduɗa o ɓoygol addontaka tamo yejjitede nani mi wiyama Amadou Sampolel dañɗo waali joom mbulu yere Demba Leegi gatam o wi sa wawi ya wat siko ɓooyi koko nattata docteur Abdourahmane ina andi gueɗe joyyi Allah waɗataɗe ina andi neɗɗo ina ɗe waɗa Abdourahmane ina andi Allah nayota Abdourahmane ina andi Allah mayata Abdourahmane ina andi Allah janfataka Abdourahmane ina andi Allah hortataka Abdourahmane ina andi Allah gasnata o wi ɗeɗo gueɗe joyi kay docteur Abdourahmane ka wi neɗɗo eno ɗum waɗa wadde sa ƴeewi docteur Abdourahmane ka gadel mbiyatmi docteur l'esprit kañum gueɗe mum fof waɗi ɗum tan kota Allah par ce que ɗum ɗo sa andi ɗum tan a foftat ɗum ɗo ko beelamma yen dutto ɗum a Allah ɗum ko Allah tan wawi ɗum wadde en jaggui ɗeɗo beelammaji foof e ɗum ko jiiɗen ko hande ngal fayidagal ngal ceernagal ɓeɗo nalankoɓe Abou Djouba nana caggalam Keccam sernaɓe nani toon Demba Ndayla nani caggalam aynaɓe mawɓe fof ka ɗum ɗo en duttat ɗum to Allah ko Allah jeeyi ko Allah jeeyi ko en tottat ɗum ha timmu en jetti en Allah no feewi kadi ko ɗum welamma mawɗo kanko docteur Abdourahmane ka sa ƴeewi needi mum haɗi ɗum gueɗe fof needi mum haɗi ɗum jannilde needi mum haɗi ɗum ƴattade needi mum haɗi ɗum joyde neɗɗo ne selli te kadi docteur Abdourahmane a addanta ɗum a nawanta ɗum ne selli dañɗo waali joom mbulu yere Demba Leegi gatam o wi gorko fof bonnatɗo nawle on gorko so fiyama hersotaddo Abdourahmane bonnata nawle ne selli kanko selli ene selli wadde ɗum koto banggue tafga sa ƴeewi Abdourahmane omo jogui kadi duwaw timmuɗo omo jogui kadi jambaragal ngal ganduɗa ɗo ko ɗum gueɗal Allah Sara Abdoulaye Sarr jambaragal muñal ngaalu laamu ko Allah jeeyi omo rokkamo weela ayi ni foti ko gartanta men e oɗo ñalawma hande ha tentiɗo jaadi wadde koto ñalawma dow peewide par ce que gueɗe ɗiɗi takat neɗɗo haalde weltade walla mettede hande komi belti ene nandi hen oɗo ñalawma ka mbimi ko kala ɗo ɓiɓɓeɗɗama dottatama tan koto Allah hande koko Bouna Albouri Ndiaye wino ko do woppi nde wonde Borgo Jolof wi wonko mbaɗmi mbeɗa ɗum nimsiti e laamam ɓe mbi ɗum ko woni o wimi jagga ƴiƴam neɗɗo ɓalejo watta ɗum liƴam ɗeɗɗe janejo ƴadde ƴigam Jolfo watta ɗum ƴiƴam pulloɓe ndesa ndera o wi Jolof laamoto adono ha gasa ko ɗum woni ko waɗa ko ɗo hande ɗum woni hande ko feeñi ɗo ko hande fulɓe kewani jabde métis te métis koko moƴƴi ful ko Kumba Ciw kon tan Samba Ciw kon kono o métis ko moƴƴo ɗum taki eɗen jooki wadde ɗum ɗo a yi Abou Yero Penda Thiam o yuman Mariame Faysal ko tanum ngumal Samba Hammane noon o wi wona ko noon wima noon o wi selli koɓe jalluɓe wona koɓe jalluɓe wadde loonde watta horde loonde wattama loonde ɓe garina men ɓe nokke men jaygo en duttima enen en laañi mabɓe ɗum selli wadde ɗum ɗo koko weeli firti ko leggal ko ɓooye ndiyam ko foof wattata ɗum noon kasi ɗum ɗo koko weeli ko ganduɗa ko ɗon tan sa yi fayidagal ngal tan alliyankagal sernaɓe so wiyama hande ceerno Madani yo toran kaalide gadiel ili jimbu debbo
ɗum taki aynaɓe fulɓe aynaɓe ganda dimension docteur Abdourahmane Ka gaji ɓe gandaɗo palal mum foti est ce que wallahi selli soɓe ganduna ɗo palal mum foti hande ma aduna o fo rewo mum o hollo ɗumen lawol taw yimɓe campagne wadde heɗen mbiya ɗum ɗo yo Allah waɗa hen barke amin ya yen gartu ɗo guintel amin ya rabbal alamin amin yen gartu ɗo yet kadi belamma mawɗo min jimi neɗɗo tan kawniɗo mi ko yimɓe ɗeɗenami kawni docteur Abdourahmane Ka e Haruna Gala Diala est ce que hoɓe certi oyo ko ƴiƴam cugako jogui oɗo ko ƴiƴam manggo jogui ɗum serdiɓe kono to banggue cuusal to banggue pellital to banggue ittude jawdi mum waɗano miskineɓe taw ala ko fayde hen ala mboɓe poti heddi ko kadi kala ɗo gorko mawɗo dari won debbo mawɗo dadi heedi keedi heɗen jetta premiére dame Awa Demba no feewi heɗen jetta kadi Adja goɗɗo o heɗen jetta kadi sukaɓeɓe ɗum ɗo ko Allah tan wawi ɗum waɗani men ɗum rewne junggo gajen holli men oɗo jamanu holli men ngal ɗo neɗɗagal holli men oɗo ndimago holli men ngal ɗo Allah yiɓɓe ɗo sernaɓe moƴƴuɓe ayi docteur oɗo yiyete Mouhammad Sammodi Diayga Buuɗi nana heedi caggal men ɗum ɗo fof ko ɗum gueɗe ɗe ganduɗa ɗe koɗe gueɗe mawɗe wadde oɗo ñalawma yo Allah rokku men mbo wona ñalawma barke mbo wona ñalawma arsuko mbo wona ñalawma dañal sen mbi président suudu men SAS woni docteur Abdourahmane Ka alay sago mbiyen Hadja Hawa Ka nde tawno ko dariɗo mo darde mum famɗani paayodinɗo moƴƴo nonne kadi woniri Karay Sira kala ko Abdourahmane waɗi omo caggal ten kadi mo fewna o haɓata o heppata Aboubacry Ba holko cettoɗa en caggal de calminɗa assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu musidɓe tedduɓe on calminama goto kala inde e yettode e mbadi kuuɓal e Abdoulaye Sarr golle ma jooɗi peewi ko adi fof ko weltare mawde gam oɗo ñalawma e aljuma wonande dewgal e Kalidou Ka kame e joom suudu muɗum en beltima hen no fewi en mbi yo Allah fewnu yo Allah waɗa hen barke yaha kadi ko Allah ardi dewɗen hen sen garti seeɗe debbo pullo woni yaye meɗen Hadja Hawa Ka debbo mo Daara Jolof walla nawatama toon to Mbayi ha o wuuro Ndari walla toon to Beeli Heelo ko debbo pullo cuusɗo casɗo dariɗo duusɗo kadi gandanɗa hoorema joom galle muɗum kala to joom galle makko fawi koyngal omon ɗon fawi koyngal omo wawno wonde debbo mo ganduɗa ene no rewɓeɓe mbaɗata hande ni kala ko gorko wi ne waɗa mbiya woto wat walla wona e wasde wallidde ɗum kono kanko hande omo duusi Abdourahmane e golle mum guila e suudu men SSA guila e leñol ngol guila e gandanɗa hoorema pandaji mum wadde oɗon jinnaɗo en duwantomo tumde Allah junnata gurdam makko moƴƴina battane makko kanko e dendagal e julɓe kala ko noonne kadi dewgal ngal en mbi yo Allah waɗa hen barke yo Allah addu hen ɓesgu jawdi e ɓesgu nooto yakoromo nelaɗo Hadja Hawa Ka ko debbo pullo eɗen jettamo e kala saaha eɗen jarnomo e kala saaha ko debbo cuusɗo casɗo mo jaɓani yawade mo yiɗa kadi pankare ɗum noon yo gurdam makko juuɗ kanko e baba Abdourahmane Ka Seydi Sarr golle ma jooɗi peewi a nani min ñagol ma Allah moƴƴere tumde Allah junnata gurdam ma yettina fandare ma fandare joguiɗa e leñol ngol ya barke nelaɗo ya barke oɗo aljuma assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe sehilaɓe caggal yettude Allah julde nela sallllahu alayhi wa sallam en calmini en juurima arɓe ɗo hande foof min ko Salibou Amadou Ba mbiyetemi e jeeyami ko nokku men biyeteɗo Mbaye Haw e Sar Abdoulaye Sarr ko adi fof min calmanima e weltade kadi ñalade rendinde en nde ɗo hande ina wayno min somi wiyama yomi lay Abdourahmane Ka walla gueɗe mum ko wiyede maayo ngo waɗi ndiyam saabu min Abdourahmane Ka ko mawnam ko keynam kadi resi ko bandam debbo wadde min somi wiyama yomi lay Abdourahmane Ka way kono wiyede yomi lay hooram layde hoorema noon weeɓani ɓe mbi ko sika haɗa limta yiɗɓe ma wadda hen yumma e donc Abdourahmane mi acci tomowniragal ngal kono wiide neɗɗo mawɗo ko moƴƴaneedi bomma taw ko ɗesde bonneedi kono Abdourahmane sa wi Abdourahmane a wi needi moƴƴiri so wi Abdourahmane a wi Karay Siragal
sa wi Abdourahmane a wi fulɗude nde e Abdourahmane on jooɗodot an hoorema jippo nouveau mbo woni o tawtuma e nouveau omo gonɗa sabu so wonti han a woni pourquoi wonde Abdourahmane soɗon ñaama ko kam ɓasnananma ko ñamata ko soɗon jara kam ittata siwanma ko ponɗa ɗum ko waɗan kam waɗananma ɗum e Abdourahmane kadi ɗowi leñol fulɓe ha nahni ɗumen e kala moƴƴore e kala toowal sabu han ñalɗen ko e laam ñalɗen ko ministre uji ñalɗen ko khalifa général uji ñalɗen ko galle président walla keyni président ko yontede Abdourahmane ka waɗi ɗum te affaire tanan ŋattilla ɗum walla jooɗori ɗum walla jiya ɗum e yeeso mum siko tawi yimɓe hene jooɗi sa wiya ko o woni Abdourahmane ka awa andon woni kam yankinare nde e diine nde e diine o gonɗo mum e iman gonɗo mum e moƴƴere nde e min ñaganto ɗum tan ko yo Allah jurnu gurdam mum sabu gurdam mum no woodi solo e leñol e ngal dewgal baɗagal han kadi Allah waɗa hen barke Allah adda hen ɓesgu barkinɗo adda arka sinaɓe jawdi lewni machallah ɓe guura ha ɓe Abdourahmane yettani mum on jarama Sar Abdoulaye Sar heddi noon ko sohlami ko lay Abdourahmane fof ɗum wawata ɗumen ko ɓernde ɗumen ko ɗemgal ngal wawata ɗum lay waɗani ɗum kalda e Hadji Hawa Ka ina woni ko mbiyanamami ko tan Hadji Hawa Ka ko minen jiidi yumma kam musmi tottumi muslum kono ko mawniraɗo mo gandanɗa hoorema feera wojjin guite miñum hay saha goto jimi ko jakata Hadji Hawa Ka tan ko neɗɗo amen wiide ɗum mbiɗa sohli naggam tawa ñande hen ko mbiɗa ɗum ko waɗa ɗum sohli taw o tamani alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim caggal yettude Allah e julde rasul alayhi salatu wassalam e yettude jimnaɓe hande ko ñalawma weltare sabu ko ñalawma ɓeydude leñol seyduna Muhammad alayhi salatu wassalam koko haala e sunna haala e farata so tawi debbo rokkama gorko ko ɗum woni enne o kono ko addi ko sababu o jiɗɗo haal d' abord pourquoi jooɗiɗen ɗo monsieur Sarr min mbiyetemi ko Ali Samba Jogodaali kono inde ɓurde lollude ko délai mbiyetemi délai ka délai o ne wona waccode par ce que ko nenam innirnomi miñum babayam on jamane ka woni délégué wuuro amen ɗum addi délai o délégué ha wonti délai jamanu kadi délégué walla seeɗa village suɓete wona neɗɗo fof totteɓe donc ɗum addi inde nde namni ɓe jooɗimi ɗo noon namɗami ɗo mbiɗo jooɗde Cheikh Aldiouma Ba porte parole guetto arɗo neɗɗo momin keɓtini haqqilantagal mum joom needi guittowo gueɗal joom teddugal sabbuji kewɗi goni hakkude amen mbiɗo jooɗde Amadou Thioɓeɗo kankone ko neɗɗo mo ganduɗa neɗɗo joguiɗo fimde monsieur Sarr joguiɗo journaliste o Yaya Ba gonɗen ko galle Abdourahmane Ka lollirɗo Gadjil Ka Abdourahmane Alaji ila woni baba ajurato biigi woni yayoma ko tan Malik Pendalla Penda Fadoum joloɓe Mbule gorko pulla hayranke dawɗa law dawde needi dawde teddugal dawde joom dawde faydagal o jibina nder ɓiɓɓe fulɓe rimɓe jangina gueɗe kewɗe ko pulla janguinteno ko tawritanum woni gandal ko tawritanum gaynaka tawritanum ndimago nde foti naato e jangde totta ceerno jangina Qouranil Karim waɗi mbiyanko tan Malik Pendalla Penda Fadoum kamɓe heɓe doni sifade eɓe tawi ɗum galle tan maɓɓe eɓe kolla galle eɓe kolla debbo eɓe kolla hoɗande eɓe kolla puccu eɓe kolla wuuro haɗo ɓe jarat ɗo soɓe kollima sa rewi keɓa nafoore soɓe kadi mbaɗɗan jiya ko welani kono ɗum fof jikku moƴƴo o waddi mboye aduna o immi law Allah rokkimo teddugal rende yimɓe fof
rende yimɓe fof ala frontiére ala mo falti Allah wuri ɗum kadi e diine so Allah rokkima teddungal gartuɗa galle bama pewnuɗa ndiyam pewnuɗa jamaji pewnuɗa kuura nawɗa ɓe makka balluɗa ɓe ñaami balluɗa ɓe cafri kala mɓe kawruɗa ladde guitta ɗum gueɗal ha timma ha aduna fof yiya ɗum ko jikku moƴƴo warani tawnama fof mo juulo omo salliga sukaɓe fof machallah gasni qouran ɗum ko neɗɗagal waɗat wadde so tawi ɓinguel makko on resa Kalidou Ka ko joguiɗo needi mo ganduɗa ko dow juuɗam neyi min neyimo ha gueɗe kewɗe min waɗa ɗum te ko Abdourahmane ƴetti hoolare makko fawe juuɗam wi o mbiɗa hoolima e makko mi yiiɗa simtude ɗum hayde ɓeydata worɓe o wi noddu kam ha gaɗa mi o an tan ko holimi hen goddumi makko ha yalti suudu funnani jogui needi min waɗi feere kadi sava pour ɓe jangga Qur'an ceerno jangguinɗoɓe Qur'an dalloɓe Qur'an o komin addi ɗum galle mbimomo jangguinɓe Qur'an o wi mi yanti hen o yanti hen tawtimi hen donc ɗum fof ko gueɗal wona wadde jiɗmi wiidema Abdourahmane bomin ceetto ko jikku min jagguirema ko jikku moƴƴo min jagguire muɗum wona goɗɗum somin tawanama ko jikku moƴƴo tan min gacciɗum min certi ɓooyi saabu minen ko moƴƴi tan min jilto ɗum min jiiɗi ɗum Aljuma jagguiri ɗum Cheybani en jagguiri ɗum jagguirɗa Sar ɗum woɓɓe jagguiri Amadou Sow ɗum jagguiri wadde ɗum Allah ñimno ɗum Allah noon waddata yimɓe Allah waddi moon an gonɗinande jamanu eɗen ñaago Allah yo Allah yanir yeeso kadi émission mbattono ha yayaba kam ne waɗi représenté hono wiyete radio Fulɓe Jolof e nder partout Sénégal yo Allah jaggiran moon tinne noon neɗɗo si wontama ayno yo tinno ayi jawdi woto jaranma hoorema laamu woto jaranma hoorema sa perti hoorema waasi fof dignité koko renete Allah kala ko hantini hanto kala ko waɗani gasata sa yiiɗi milliard Allah hokkanima dañata somin gondi min fof Allah addata sa yi Allah addi min tali Allah addat tan donc wadde ren Sar ren dignité ma goɗɗo ren dignité mum gonden noon gandi en ndendi leydi ndi gonden e jaam par ce que o debbo desaɗo hande ko ɓi Adama Faye madame Mariame Faye sen jiiɗi yumma e baba woni joom suudu président Macky Sall te président Macky Sall mbiɗa andi hakkude makko e Abdourahmane mbeɗa andi hayso Macky majji ɗum min mbeɗa andi Abdourahmane nomo andi mbeɗa andi Abdourahmane ne jagguirno président Macky Sall guila wonani président ɗo ɓe ndewdi guila wonani président woni président ɗum ɓeydi mi jooɗima Macky Sall jooɗi Abdourahmane kamɓe fof makko ɓe gotum ngor wadde ɗum wona hande wadde Sar a jarama mi yiiɗa jurnade mi yetti foof en Jolof ari Sénégal ari hay goto heddaki dewgal fewi Allah waɗi hen barke allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim on jarama أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كريج الملك الاستهلاك ونفقون الكلمين ونجور يمر الخليفة على سيغال ما يلمان على سيغال سباب غرال من دهنو كويلتار موند أتدنغال منغال غال الله تاولي gonduɗen noon e jungo men ñaamo musidɓe sehil gueɗo no ceerno Dele mo ganda kala moƴƴo kala teddo ka sehil mum ka jahdeji mum ka duysedeji mum haala haalani noon Jolof fof eno sigi Dele kongi ma tedduɗe moƴƴi joɗɗiɗi nasmani beele makko mi mbiya hen tek mande kay ko du'a o tan mbaɗaten eyi non tan du'a o tan mbaɗaten eɗen beltono noon o gonɗo sababu en nanɗa kala émission pulago hande jahatɗo ɗo Walfadjri ko kam jettirten ɗum eɗen toro Allah jallo Allah ɓoyno émission ngaji ɗi waɗa heeɗi barke ha kala ɗo pullo tonni walla kala jiyaɗo Allah kala tonni dañi hen gandal dañi hen ɓesdare o gonɗo sababu noon pottital men ɗon woni Abdourahmane Ka Gadiel pottotenɗo dente ɗe foof pottitini duɗe ɗe foof fottitini kala leƴƴi saabu minen de ceerno Dele kilifaɓe diine yanahɓe diine yanahɓe almudagal andaɓe isi ngal pottital ngal Abdourahmane waɗe amen min ngal peera fof ɗi jetayujiɗe Abdourahmane waɗen amen min ɗe peera jetaye nden noon Abdourahmane ko noddi ko siko nottitade inde mum Abdourahmane wonde joom yurmede ballowo wallahi l asim ɗum feeñi amen te min de ceerno Dele mbeɗa seedi teddugal ngal gandanɗa hoore ma ina ngal waɗe nder guure talibaɓe walla guure almuɓe guure ɓe gandanɗa hoore ma l'islam tan ɓelli ɗumen won hen komi tawama min jahdi won hen ko waɗiɓe waɗdimi min jahani ɗum teddugal
nden noon Abdourahmane si jooɗimo han ha woodi haaju woni toronade ɓiyum sohnajo noddi wallahi ni no mbiyeɗa tan kala mo nootaki ma ƴeew hombo woni an kala mo nottitaki han Abdourahmane ma ƴeew hombo woni an walla tawa gartuji aduna jagguma eɗen toro Allah ko woni ko sababu pottinɗen ɗon yallah yo Allah waɗa hen barke Allah waɗa hen sudur Allah waɗa hen teddugal isdal yo jaaɓe Allah ɓe fof ganda gorko moƴƴo gorko tedduɗo Abdourahmane ka gueƴel yallah yo Allah hokku ɗum cellal gurdam ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo tedduɗo ko neɗɗo keɓtinaɗo ko neɗɗo ligganiɗo leñol ko neɗɗo ligganiɗo l'islam nden noon yallah yo Allah yo rentin ɗiɗon barkeji fof yoɓa ɗum waɗaɗi cellal ɓandu waɗaɗi juutbalu waɗa ɗum dendagal ɓesgu mum dendagal sehlaɓem dendagal koreji mum te jangganine ne tindani so Allah arsuguinima wallu koreji ma wallu hoddiɓe ma wallu sehlaɓe ma wallu jamanu ma wallu yonto ma ene heewi Allah arsuguini wallahi a wawa heɓ téléphone a wawa yetto mumen a wawa haaldo mumen saka haalande ɓe haaji walla ɓe balluma haaji kam noon kala cohluɗo ɗum ma mum yetto kala nodduɗo ɗum ma nootoma kala ko nanine ma fortoma te kala ko kewnina ma nodduma on noon on Allah sohli weeɗo yurmede mum pour wawa yurmo jeeyaɓe Allah ɓe nden noon yallah yo Allah ñimnan ɗum kala jiɗɗo wallu leñol raro Abdourahmane ndoya Abdourahmane barke sigi aljuma kala jiɗɗo wallu leñol raro si Abdourahmane ndoya si Abdourahmane yallah yo Allah waɗa ɗum barke sudura 2STV Walfadjri onon fof oɗon torone Allah yallah yo Allah waɗan on barke Allah waɗan on sutura Allah waɗan on teddugal jowol anne Allah ɓesduma waɗan ma teddugal e sutura a ɓesdare an oɗo musidɗo onon fof yo Allah ayno on ren on teddeno on jokkere en ndem tan addi min ɗo aɗa andi Malick Sekko Seylam e kanko woni miñum joom suudu président Macky Sall mawnum adama noon ɓiɗɗo makko no humane hannde kanko jogui teddugal ngal o tinni min o waɗi min invité min gari ay Sénégal fof nanɗo mo hen kala leñol ngol fof nanɗo bandiraɓe nanɗo siraɓe nanɗo politicien fof en gari e ceerno Madani arani hoore makko ɗum ko teddugal mawgal so tawi ha ɓesgu Seydina Oumar Foutiyou Tall ari humani dewgal ngal dewgal ko dewgal teddugal ko dewgal ngal Allah yekki horsini ko dewgal ga leñol ngol fof horsini ɗum noon ko gummi kanɗo woni yimɓe sina jaada ɓe gandotori hay so ɓe ndentani laawol kono teddugal woni hakkude maɓɓe ko wayi ni woni teddugal woni ko weeli woni ko muusi yo fof en gara mo kala adda duwa Allah tan andi hombo duwa jaabete hombo duwa woni mbo Allah jaɓata min gari min beltima min jiiɗo sehlaɓe min kewɓe yimɓe men hanke yimɓe amen hannde en tout cas ko mbaɗɗo ko ne moƴƴi gari par ce que ɗum ko haalaɗo ko yimɓe nani ɗo ko ɗum woni ko ɗum woni Sénégal mo jiɗɗen Sénégal jaam Sénégal teddugal Sénégal jokkere enɗam Sénégal mo yimɓe jiiɗotiri ne ballodira ne mbaɗa nde kalnode ko moƴƴi gari président suudu men SAS en mbi dewgal paɗangal ngal yalla fewnu ko kaalidu Alhaji Abdourahmane ɓi Gadiel Ka won woni kaalidu Gadiel ko dewgal mum garɗen ɗo hannde en mbi yalla fewnu ɓesgu jawɗi noto yo Allah dikka pulasam bambare demma oɗo noon ko bambaɗo moon sehil moon Amadou Thioɓeyri bato Hamaraɓe bambaɗo Fina Tawa bambaɗo suudu men SAS numéro 1 bambaɗo suudu men SAS 100%.